hunde ko fewnita ɗo ko Cheikh Oumar jibina oɗo nani Cheikh Oumar jibina ɗo nduɗo suudu oɗo Cheikh Oumar jibina nane sa ari ɗo a wawa nadde ceerno Basir Moutagaɗa ceerno Basir fewnitindo ha feewi nani ɗo Cheikh Oumar jibina koye nduɗo suudu nani suudu ma men nene men Adama Aïs yo Allah yo wone makka o woni nur ko ɗo Cheikh Oumar jibina yide sa naari oɗo ndiɗo maadi ɗum fewnirtirani no yooɗi haydara memaka hen nawanoni noon mbaɗe duwaw mbaɗe duwaw min mbiyon kadi mbiye amin ɗo Cheikh Oumar jibina ɗo Cheikh Oumar jibina ɗo Cheikh Oumar jibina ceerno Basiru ko Allah hokkimo ko ɗum fewtama ha feewi ko yettere Allah no feewi yettere no feewi mbiɗa en tawi ɗo ko cuuɗi tati ɗo woni galle jinnaɗo Cheikh Oumar mboɗo yiɗi holto woni suudu mamen Adama Aïs holto woni suudu ma holto Cheikh Oumar yi aduna eɗen ɗo e galle ceerno Saydou Antoumane bawmo Cheikh Oumar eɗen e Huɓere bammakko ɗum wonno jogui ɗo sohnaɓe ɗiɗo hen goto ko nene makko wonno suudu heddindu ko suudu nene makko togoso suudu heddindu ko suudu bammakko woni nduɗo suudu woni nduɗo suudu ko nduɗo suudu hakkude ɗum eyyi ko ɗo Cheikh Oumar yi aduna nduɗo suudu hakkude ko ɗo Cheikh Oumar yi wonno wadde galle o waɗi ko cuuɗi tati ndu suudu nayyi ko nduɗo e suudu hakkude ndu e suudu serre ndu funnague ndu Allahu akbar joni ko ɗo jibina ndu suudu ko nene makko goɗɗo o wonɗo suudu bammakko Allahu akbar ndu ko suudu galle ndu ko suudu galle eyyi noon ko nduɗo suudu ɗo min naati ɗo ko ɗo Cheikh Oumar yi aduna lumiére biyaɗo o ko ɗo yalti ɗomin daari ɗo oɗo lumiére cariɗo e aduna o Allahu akbar yo Allah yoɓ ceerno Basir yo Allah yoɓ ceerno Basir ceerno Basir o ɓumni ɓen min nimsitani noon ko ceerno Nouru Barsimine makko yo Allah yoɓmo moƴƴere ñaago ɗo Cheikh Oumar yi aduna wonon ko Cheikh o enen fof en gandi ala luuram kono Nouru Cheikh Oumar Moutagaɗa o wi Cheikh Oumar ceerno Basir ko Cheikh Oumar en jaɓi ɗum hande Allah addimo o woni